Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe heɓaɓe cheikh min balaga on calminama on jurama, min ñaganama Allah moƴƴere. So tawi a yiiɗa bindande amen garaje ɗe daɗma aɗa wawi wadde abonné chaine he ngam bindande gaɗa foof mbawa ɗum tinde. Kono noon si ka jiɗi jangude arab walla defte ɗa jokkodirde e on ɗon numéro WhatsApp e ñawɗum. hande garten ko jokkol ha joni deftere meɗen muhtarul ahadis kana ɗen ko ijtanibul kibra fa innal abda la yazalu yatakabbaru hatta yaqula allahu taala li malaikatihi uktubu abdi hadha fil jabbarina. Wi ijtanibul kibra, goɗɗita ɗe maw woni mawni kinare koto mawni kina ɗe. Sabu fa innal abda ay maccuɗo la yazalu yatakabbaru serata ene mawni kino hatta yaqula allahu taala ha Allah wiya li malaikatihi o wiyana malaikaji makko ɗi uktubu abdi hadha fil jabbarina, binde maccuɗama oɗo koye mawnikiniɓe o jeeya. Man neɗɗo sa mawnikiniɓe adun malaikaji nattanma ko e list ɓe ganduɗa ɓeɗo ko mawnikiniɓe ganduɗa ko sandalleɓe. Wi ij'alu akhira salatikum billayl witran, mbaɗete bindanɗe mon cakkitiɗe jamma walla julɗele mon cakkitiɗe jamma ina won julɗele ɗe ganduɗa ko telɗuɗe. Witr woni ko telɗe darnde wotere telɗude dañta safa witr, safa won darnde ɗiɗi, witr noon won darnde telɗude. Wadde kala fof ko mbawɗa julde jamma, ko mbawɗa nafude jamma, darnde sakkitinde walla nafila cakkitiɗo yo won darnde wotere telɗude. ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakhiduha qubura. Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi mbaɗate julɗele moɗon ɗe e galleji moɗon walla e cuuɗi mon, manam yo on juulat e cuuɗi moɗon. Wala tattakhiduha quburan hoto joguita ɗe cuuɗi ɗi no kabriji ni, juulate hen oɗon dewa hen Allah. Wi ijtanibu sab'a al mubiqati ashirka billahi والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. نلاد الله صلى الله عليه وسلم اجتنبوا قدس ده السبع الموبقات kalkoji jeeɗiɗi. Ene woodi geɗe jeeɗiɗi ɗe ganduɗa ɗen ko kalkoji. Ko adi hen woni ashirka billahi, wadde shirku billahi rendinde Allah e goɗɗum, ɗum koye kalkoji jeeya. Wasihra e mbilewu, yaade e wiloɓe ene wila, ɗum kadi koye kalkoji jeeɗiɗi jeeya. Wa qatla an-nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq, e warde fittandu ndu ganduɗa mbardirɗa ɗum tan koye belanteje, an a wari ɗum taw a wardirani ɗum e sharia, ana o wona barɗo neɗɗo aɗa wartimo, kono a wela tan mbarɗamo foti kon haɓɓe walla wonko jotintirɗon, a warima ndun fittandu mbarɗa on ɗo bakkat jeeya ko e astab al mubiqat. Wa akla riba, ñamde riba kañum kay sab'a al mubiqat jeeya. Ay riba firti ko yeru ƴetta temedde ma ñamla neɗɗo, ɗen temedde mbiya jomum sene yoɓma yo fawane hen 50 walla yo fawane hen 40,
nden ɗan capannayɗe pawɗa hen ɗum woni riba. ɗum woni ko Allah walla ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi'en nden sa ñamli neɗɗo temeɗe ɗiɗi yo yoɓe temeɗe ɗiɗi, sa ñamlimo ujunere yo yoɓ ujunere, mbasa ɓeydude hen hay batte. ene jeeya e hutortoɓe riba ɓurɓe feñde o saaha ɓurɓe annede woni banque aji ɗi. sabu banque sa ñamlima toon kalis wona kalis mo ñamliɗa toon o tan duttata a fowat hen intérêt, wadde ɗum ko ɗum riba. ko noon wa akla malil yatimi e ñamde jawdi al yatim. neɗɗo suka mo ganduɗa jinnaɗo mum gorko wurani ƴetta jawdi mum nde jinnaɗo mum acciɗino ɗum ñama ɗum, ɗumne kadi jeeya koye jeeɗiɗi kalkoje. ko noon watta walli yawma zahfi a dogga ñalawma ñaaƴo ñalawma hare yimɓe ene kaɓe kulɗa reeɗo dogɗa ngol ɗon kulol walla ndun ɗon dogdude andu jeeya ko e saba al mubiqat woni ko e kalkoji jeeɗiɗɗi jeeya. wa qazfa al muhsanati al ghafilati al mu'minati e takkude rewɓe ɓe ganduɗa ko seŋiɓe, rewɓe resaɓe takka ɗumen jina walla takka ɗumen ko ganduɗa ɗum wodani taw ko ina bonna inɗe maɓɓe. ɗum ne kadi paamen ko e kalkoji jeeɗiɗ ɗi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi on ndento ko e hen jeeya. woni as-sab' al-mubiqat ash-shirk billahi wa sihr wa qatl an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq wa akla riba wa akla mali al-yatim wa tawalli yawma zahf wa qazf al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat. ahabbu al-a'mali ila Allah adawamuha wa in qalla. nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi golle ɗe Allah ɓuri yidde ko golle ɓurɗe duumade, manan kala fof ko neɗɗo duumi e wadde e rewirde ɗum Allah ko ɗum Allah ɓuri yidde. wa in qalla hayso famɗi, hayso no ko mbatta ko en famɗi manan an ñalam fof tan aɗa nafila hay sinno ko ɗerewol goto walla ayoje sappo walla ayoje 5 ɗum kam ñande fof ka baɗowo ɗum e ɗum ɗon hay ko famɗi ko fof de ɗum Allah ɓuri yidde e hande ngala nafila hijipaji sappo janggo hijipaji 5 ɓawa janggo mbasa nafilode ɗum ko duumi ko Allah ɗum woni ko ɓuri yidde. ko ahabbul a'mal ila Allah an tamuta wa lisanuka rab min dhikrillah. ene jeeya e golle ɗe Allah ɓuri yidde ko nde neɗɗo o mayata taw mayde ne ina tawima e zicrullahi woni an tamuta ko nde mayata wa lisanuka tawa ɗemgal maɗa rabbun ina hecci walla ina seŋi min zicrillah jangtade Allah an ɗo taweɗa fof aɗan jangto Allah. ɗum ɗen ɗon golle ko e golle ɓurɗe ɗe Allah ɓuri yidde jeeya. ahabbu salati ila Allah ta'ala salatu Dawuda wa ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawud wa kana yanamu nisfa al-layli wa yaqumu thuluthuhu wa yanamu thuluthahu wa yasumu yawman wa yuftiru yawman. wi julɗele ɗe Allah ɓuri yidde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi julɗele ɗe Allah ɓuri yidde woni julɗele Dawud hono salatu Dawud. wa ahabbu siyami ila Allah manan korkaji ɗi Allah ɓuri yidde woni siyamu Dawud ko korka Dawud. Dawud kañum holno juldirtuno holno hordirtuno. o wi Dawud kañum kana yanamu nisfal laylati woni feccere jamma nde fof o ɗanoto ɗum o yaqumu thuluthahu o ummoye tataɓal jamma ngal ko noonne kadi o yanamu thuluthahu o ɗanto jeegoɓal jamma ngal ko noonne kadi o yasumu yawman korka makko o horanno ñalawma o yuftiru yawman o taƴa ñalawma so hoori hande janggo o taƴa ɓawa janggo o hoora. o ko ɗen ɗon julɗele Allah ɓuri yidde ko noonne kadi kamɗon korka Allah ɓuri yidde. annabi o sallallahu alaihi wasallam wi ahabbul kalami ila Allah
أن يقول العبد سبحان الله وبحمده woni haala ka Allah ɓuri yidde kan haala woni kono maccuɗo o wiyata subhanallahi wa bihamdihi kaɗo haala Allah ɓuri yidde subhanallahi sanara wodani Allah wa bihamdihi e jottore muɗum kaade e raɓɓidde o wi Allah ko kaɗo haala ɓuri yidde ko noon kadi o wi kanko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hibba linnasi ma tuhibbu li nafsik yiɗan yimɓe ɓe hono ko jiɗanɗa hoore maako ahibba linnasi ya yiɗan yimɓe ɓe ma tuhibbu li nafsik hono ko jiɗanɗa hoore maako jiɗanɗa hoore maako jam gaɗal cellal dañal ɗum ne ya yiɗan ɗum yimɓe ɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi ihfaz wudda abika la taqta'ahu fayutfi'u Allahu nuraka wi ihfaz ya reen ya aynu wudda abika gilli baaba maɗa manam kala fof ɓe ganduɗa ɓeɗo ko sehilaɓe jinnaɗo ma gila eɓe gurti kamɓe gondanno kamɓe mbaddanno fof o wi ɗinɗon gilli ngal ɗon jotodiral ya reen ɗum anen sa ari ya jokko ɗam ɗon enɗam la taqta'ahu hata taƴƴum sa taƴi ɗum noon o wi sa taƴi ɗum de fo yutfi Allahu nuraka ma Allah ñif annore maɗa manam sa tawi baba kaari en e baba ma en jadanno maddanɗo fof bamma natti wonde ɗo joni ko an woni ɗo ete baba kaari en nani ɗo anen wattu yaade juuri yaade baba kaari en aɗa somni ya baba kaari en aɗa ñaago yo juure yaade ɓe e ñagade ɓe duwaw sabu ɗum ɗon ko ɗum rende enɗam gonɗoɗam hakkude ma e gonɗoɗam hakkude baba ma e baba kaari en ɗum waɗi Allah nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi yo en ndeen gilli babiraɓe men mbasen tajji ɗum gila Allah ñifani annoreje men ahabbul kalami ila llahi ta'ala arba'un subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar la yadurruk bi ayyihinna bada'at o wi ene jeeya e haalaluji ɗi Allah ɓuri yidde woni ko haalaluji nayi woni subhanallahi wiide ni Allah ina yiɗa ɗum walhamdulillahi e wiide ni subhanallah sanaro wodani Allah alhamdulillah jottoro wodani Allah wala ilaha illa Allah ala deweteɗo so wona Allah wallahu akbar ko Allah woni mawɗo o wi ɗi noon la yadurruka bi ayyihinna bada'ata kala hen fof mo mbawɗa fuɗɗorade ala ko bonnata woni ya haalɗi tan sa fuɗɗirima cakitiɗo a sakkitirima gadiɗo basi ala hen kono ko himmi ko firti ko ya haalɗi tan ahabbu buyutikum ila llahi baytun fihi yatimun mukramun nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi galleji mon ɗi Allah ɓuri yidde woni galle mo ganduɗa fihi yatimun mukramun ina hen al yatim mo ganduɗa ko teddinaɗo kadi yiɗi andude hol galleji ɗi Allah ɓuri yidde ko galleji ɗi ganduɗa al yatim nani hen to on ɗon al yatim ko teddinaɗo ahabbullahi ta'ala walla ahabbu ila llahi ta'ala min annasi ko abdan samhan iza ba'a wa samhan iza ishtara wa samhan iza qada wa samhan iza qatada wi ene jeeya e jeeyaɓe Allah ɓe Allah ɓuri yidde woni jeeyaɗo Allah mo ganduɗa kañum ko samhan kala fof ko waɗirta kala fof ko mo waɗa ko newoya samhan iza ba'a somo yeeya o yeeyirta ko newoya wa samhan iza ishtara somo sooda o soodirta ko newoya wa samhan iza qada somo yoɓa o yoɓirta ko newoya a ñamlinimo maɗa mo yoɓma wa samhan iza qatada
sama yoɓno kadi kanko ñamluno ma omo aɗa mo yoɓno fof kadi ko newuya. ɓeeɗo eɓe jeeya e jeeyaɓe Allah ɓe ganduɗa ko ɓe Allah ɓuuri yidde. ahabbukum ilallahi aqallukum to'man wa akhaffukum badanan. ene jeeya ha emon ha joni ɓe Allah ɓuuri yidde woni ɓen ɓe ganduɗa aqallukum to'man, ɓe ganduɗa ɓe ñamri mumen hewani, ko ɓe ñamata hewani. wa akhaffukum badanan, ede ɓurɓe mon hoy foti, ɓe ganduɗa ɓe teddani, ɓeɗo Allah ɓuuri yidde. goho ko ɓe ñamata ko hewani, ete kadi ɓalli mabɓe teddani, woni ɓe ngamani. sabu neɗɗo so tawi aɗa ñama ko heewi tan ɓandu ma teddat. saɗa ñama ko heewi jiɗata tan ko ɗanade, sabu reedu ma ndu heewat. te so reedu ma ndu heewi jiɗata ko ɗanade. ete sa ɗanima so ɗoyde ma keeɓi ko ngamelo wonata hen. ete so tawi ngamelo heewi e neɗɗo on softata e dewal Allah. annabi o sallallahu alayhi wa sallam wi ahibbul araba li thalathin li anni arabiyyun wal qur'anu arabiyyun wa kalamu ahlil jannati fil jannati arabiyyun. o wi jiɗire arabeɓe sababune geɗe tati. gadi ngel woni li anni arabiyyun, sabu min komi arabe. wal qur'anu arabiyyun, sabu qur'an kañum ko arab, ko ɗemgal arab tellina. wa kalamu ahlil jannati fil jannati arabiyyun, haala yimɓe aljanna e nder aljanna kadi ko ɗum arab. so yi en jiɗɗo arab arabe sabon ɗeɗo geɗe tati, kanko ko arab, qur'an ko arab tellina, haala yimɓe aljanna ko arab. ayo hande ɗum woni windande meɗen ko fati deftere meɗen mukhtarul ahadis. so tawi windande ne waɗanima fayida haɗa yejjit noddude ɗum bandiraɓe ma gam ɓe naftoro. so tawi kadi ka jiɗɗo jangude arab walla defte, aɗa wawi jokkodirde e numéro amen WhatsApp ɓe ñawɗo ha garten garen e ihtarisu minan nas bi su'i dhann. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.